ورتل القرآن ترتيلا. Te njannga Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. E Luuɗu, tuma nde wiinoo leñol mum, a, mbele on ngaddat cangarte, te onon oɗon ndaara. أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. A, mbele onon on njaaɓantu worɓe ngam ɗaɓɓude dakamme, ngoppon rewɓe? Onon tigi ngoni leñol majjungol. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. Alaa ko wonnoo jaabowol leñol makko, so wonaa tan wiyde ɗumen, njaltinee koreeji Luuɗu he saare mon. Tigi ne, ko ɓe yimɓe laɓɓikintooɓe. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. Tan min ndanndi mo kanko e ɓesngu makko, so wonaa debbo makko, oon min koddirani jeyeede e heddotooɓe, boomateeɓe. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. E min toɓni dow maɓɓe toɓo, kayne boniino toɓo jeertinanooɓe. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير أما يشركون. Wi, jettooje ngoodanii Allah. E yo kisal won dow jiyaaɓe makko, ɓeen ɓe o suɓi. A, mbele ko Allah ɓuri moƴƴude, walla ɗum ko ndenndidinton?